Ok, assalamu alaikum wa rahmatullah. Derriraɓe on da ɓe Jaingol Foundation ɗum derri ko moɗon Adamu Haruna. Mi wari mi wanna en videowol lamgol tal pamtinaygol en dede no en gaɗirta paiement ha nder easy tiris je easy. En andi en applique business easy en mbi en tammi waɗugo ɗum $10. Himɓe feere nder meɗen ɗo ƴamto ɗo ka en loroto en créa compte ji feere na kai wala compte en loroto en créa ha nder compte meɗen je en ganno paiement ha fast money ɗo ni ha nder compte mai je tiris mai en lortoto en jaha en sélectionna dede easy. En andi compte meɗen arandejum yake ko en ganno en ngari en gaɗi description ɗum ɗo no 00 nde en ngari ha fast money haɗɗo ɗo en ngari dede en nasti ha agent rapide ɗon en ngari en nasti en jahi en joɓi e jotta to en mari haje ha en joɓa dede easy bo no en joɓrata ɗum derriraɓe to en mari haje ha en joɓa easy ɗo ha mi hollon no ɗum yoɓrete. To a nasti nder compte maɗa mi yiɗi a watana video ɗo hakkilo boɗɗum heddeko mai ɗo avertissement je mi wannete na ba wigo to a laari video ɗo a yaha a hosa a yaha a yoɓa ha compte maɗa. To a hosi a yoɓi ha compte maɗa avant ordre wakkati hani Jaingol Foundation waɗi a yoɓa yottaki ni compte maɗa ɗo itte aɗo suspende nder réseau Jaingol Foundation totalement. Ngam to a waɗi banni mai ɗo a détruit a wonni réseau Jaingol Foundation. C'est par ordre on tan mi warugo paiement. A rena a siva ko saloto nder groupe a andi JF maɗa to an woni JF 5 ma to 6 ma to 8 to 10 to 12 to 15 to 20 to 25 to 40 to 100 sei to ɗum yottake JF maɗa ɗum matinima wane ndaɗo ɗo JF maɗa an yata waɗa paiement yahu waɗu paiement to a waɗi paiement aɗa waɗa capture d'écran a yerbana Jaingol Foundation nden a lutta heɓugo ɗo a waɗa paiement e ha ɗo bo wala hala herbugo lien ngam puisque a arti no waɗi description banta ha enen deidei ɓe gaɗai banta ha enen waɗi paiement meɗen nder deidei fast money bana ha ɓen ɓe gaɗai paiement mo nder fast money créano compte samsam bo onon bo on gino ɗum créerta compte diga je fast money go je min kolluno on ɓawo to ɗum yerbani on lien ngal mail moɗon on clique dow ton on créi on timmini bana no min kolluno on no gaɗirta paiement ha nder fast money même chose on gaɗa paiement ɓawo to on timmini waɗugo paiement ha fast money nden on gara on gaɗa je easy no ɗum je easy mai warete derraɓe ba je on dari ha téléphone écran ɗo mi zooma ɗum sai ragal jungo ma nyamo ɗo ni ba on dari ɗo a wara ha ɗo nda ɓe holluma dede licence nda licence mi tammi on dari licence nda ɓe kolli on licence ɗo haɗɗo a memata licence mi wi téléphone am ɗo dow version ordinateur to mi waɗi ni en gi ɗum famɗiti licence mai ɗo dayi mais foti an a connecta téléphone ma a connecta dow compte maɗa téléphone ma ɗo version android banni to ɗum ɗo dow version android banni mi tammi a laari no ɗum afficantama donc ɗon bo sai a wara nda ha ɗiɗo ɗo ni a wara clique dow maji banni ɓawo to a clique dow maji ɗum wanginanima banni sai a wara nda dow licence mai nda a wara clique dow licence mi tammi a fami nda licence to a clique dow licence mi wi na la finance ɗon licence ɗon to a clique dow licence a yiyan ɗum waddanima banni a yiyai bindi feere ɗuɗɗi ɗo ɗum pat ɗum bindi mai a dirto sai to a wari ha ragare ɗi ɗuɗɗi a dirto sosai a dirto ni a dinga turago sai to a wari ha ɗo to a wari ha ɗo sai a wara clique ɗo ha ɓe holluma accepté a warata clique to téléphone ma ɗon dow version android min ha mi lorna téléphone am to téléphone ma ɗon dow version android banni ɗum affica ta amma min ha mi hola téléphone am dow version ordinateur ɗum ɓura heɓa mi ɓura famugo ɗum en ngaɗu ɗum ɗon dow banni a zéro en puɗɗita ɓen ɓe téléphone mumen ɗo dow version android ordinateur pardon ma bo ɓen hutinoroɓe be ordinateur to a waɗi banni a wara en mbi ha dow ɗumejum ha dow licence nda licence mai kanjum woni deidei position 4e position a wara clique dow ha licence mai banni ɓawo to a clique dow licence nda bindi ɗi mai ɗi mi holluno on ɗuɗɗi go sai a dirto a memaɗi a dirto sai to a wari ha les ɗo nda ha ragare mai ha ɓe kolli en deidei accepté sai a wara clique dow accepté mai ɗo en bleu ɓawo to a clique dow accepté mai ɗo ɗum dillai banni ɗum waddantama ɗum hollete nda bindi je ɗum windantama dow ɗo vous avez accepté les termes et les conditions deidei je kuje ɗo donc bindi ɗi mai ɗo a foti a jangaɗi a fama deidei ko ɓe wiyata ma mai ɗum terme et condition ji maɓɓe a foti a jangaɗi a foti a waɗa capture d'écran a ɓawa ɗon a jangaɗi ngam ta wonnana en wakkati a yiyan banni to a yiɗi ɗum afficanima banni sai a lorto fahin a yaha a clique ha licence mai donc ɗo a accepti condition ji maɓɓe sai a lorto a yaha a clique ha deidei licence mai nda licence mai haɗɗo ɗo a loro a clique dow licence mai to a clique dow licence mai banni ɗum afficantama to ɗum afficanima banni mi tammi en dari
nda easy example ha den zoom in seɗɗa nda ɗo ɗo easy kanjum je $10 nda medium nda hard nda grand e nda marketing mi tan min fami to en gartiri ɗum en français en geɗi ɗum warti facile moyen dur don ha yahugo ragare don to a mari haje waɗugo paiement ɗum afficanima banni ɗo sai a wara a yiyan ɓe hollima modede paiement ɗon ɗiɗi en DTR te en daidai USDT je TR7 je réseau Tron an wi alama Tron mai affici yeso majum malla bo be bitcoin miɗo déconseilla on naftirgo be bitcoin to a naftiri be bitcoin ɗum yahata to a hosi dollar ma an bitcoin a wi a yahan a waɗa paiement ɗo ɗum yahata aɗo waɗa asar dollar ji maɗa sai a waɗa noy sai a wara haɗo ɗo a clica ha dow daidai DTR daidai je USDT go a clica dow majum banni ɓawo to a cliki dow majum banni ɗum waddantama to ɗum waddanima banni ɗo a tammi larugo nda adress je ɓe kokkuma nda bana adress je ɓe kokki en ɗo ɗum timmiri be B sai a wara clica dow copy to a cliki to mi cliki dow copy mai ɗo ni mi cliki dow copy man ɗo on dari dow ɗo ɗum holliyam copier don l'adresse c'est à copier en gi adresse mai timmiri be UB amma an je maɗa foti a tawana ɗum be UB ça dépend de ɗum timmiri a larto boɗɗum sai a wurto ɓawo to a copyake ɗum a yaha a nasta nder wallet maɗa soit ɗum Tronlink nda min miɗo mari Tronlink miɗo mari Trust Wallet miɗo mari blockchain ça dépend de je marɗa an ma mi tammi on pami min miɗo mari be Trust Wallet mi naftirta pour l'instant sai mi wara mi clica dow Trust Wallet am ɓawo Trust Wallet am maɓɓitake mi waɗi code am mi wari banni ɗum afficanimi sai mi wara mi clica dow DTR je USDT waɗa ɗum ɗo sai mi clica dow majum ɓawo to mi cliki dow majum sai mi wara ha envoyer a warata a clica dow envoyer sai a wara nda ɗo ha ɓe holluma coller nda coller ɗo sai a clica dow coller mai heɓa kola adresse mai ɓawo to a cliki dow coller banni ɗum kolake adresse mai ɗon no timmirno be UB ɗum timmiri banni sai a wara daidai nda ɗo a winda montant haɗo ɗo a winda combien a winda 10 $, a windata pas plus pas moins ta ɓeddu ko 0 ko 0,1 ko quelque chose virgule moy ta ɓeddu e ta ɗustu ko sindumejum bo 10 ba a windi 10 ɗo 10 mai a windata sai a wara a mema dow ɗo continuer ɓawo to a memi continuer ɗum waɗan recherche ɗum taro ɗum waddama banni a larto boɗɗum ɗum $10 wi ɗum $10 adresse je a yerɓanta ɗum kanjum woni ɗo wi ɗum kanjum ɓe hollima nda frais je ɓe tammi hosugo ɓe hosai quota 17,9 TRX 1,08 $, en TRX donc ɓe hosai quota $1 ha be ko yowni donc au total ça fait 11,09 kanjum waɗi min mbi on réserva Tron au moins plus de $1 je on gaɗirta je ɓe hosata frais ngam mai ɗo sai a wara les ɗo ha ɓe holli confirmé to a wala Tron ɓe hollete les ɗo ha confirmé ɗo ɓe hollete a wala frais je ɓe hosata sai a wara clica dow confirmé mai ɓawo to a cliki dow confirmé sai a wara mot de passe maɗa ɓawo to a waɗi mot de passe maɗa ɗum taro transaction mai dilla mi tammi on dari ɗo ɗum holli transaction mai sai anna tan c'est encore anna tan mi tammi on dari ɗum ɗo anna tan to a wari ɗo ni a laran daidai statut de transaction mai ɗo ɗum ɗo anna tan donc d'ici peu de temps ɗum tammi validago ha nder blockchain ɗo wala ɗum validake déjà mi tammi en dari terminé donc jotta c'est en lorto ha nder compte men haɗɗo ɗo ha en gonnogo en lorto tan en rena en ndena pour quelques minutes au trop 5 minutes jotta ɗo mi tammi en dari en ɗon 19h12 minutes en ɗon 19h12 minutes en lere ko ɗo ɓe 19h17 minutes yahugo 20 minutes ni en tammi larugo ɗum afficani en haɗɗo ɗo ɗum afficani en paiement mai waɗake to paiement mai waɗake ɗo ɗum afficana en anoji man ɗum hollete makonte maɗa ha caka yiyan anoji mai ha himɓe tarima to ɗum hollima ɗo sai a waɗa capture d'écran a yerba nder groupe Jangol Foundation a holla a waɗi paiement hattun a hollata min preuve paiement maɗa ngam ɓe kollai a waɗi paiement date kaza nyalawmare kaza be date kaza be heure kaza fu ɓe tammi hollugo paiement je a waɗi man ɗo mi tammi on pami ngam mai ɗo en ndene quelques minutes hedde ɗum valido nden continue vidéo man ɗo derriraɓe ok derriraɓe ɓawo renugo meɗen seɗɗa mi tammi en dari 19h20 minutes 19h20 minutes koye ngal ɗum ɗo ɗum bo ɗum ɗon no 19h12 ɗo saɓedike ɗum hosi ko watta 7 à 8 minutes hedde ko ɗum validi mi tammi en laari nde ɗum validi ni mi tammi
on ndari anoji mai ɗo ɗi ngari ɗi affiché haɗɗo. Nda anoji mai ɗo diga ano 1 2 3 nda ano 1 donc en ɗo jotta ano ɗo en haɓana yahugo D mitan min fami en ɗo ha ano 1 sai to en remplisi daidai ano ɗo nden en ngara ano D. J'espère qu'en fami il faut 4 personnes dans notre équipe donc paiement maɗa waɗake to ɗum afficanima banni c'est déjà bon to ɗum afficanima anoji banni ɗo ni tabbitin paiement maɗa waɗake. Sai a waɗa capture d'écran banni sai a yerɓa nder groupe men Jaingol Foundation je Telegram je Jaingol Foundation des étoiles. Nda haɗɗo ɗo preuve de paiement mai mitan mi on ndari nda preuve de paiement mai ɗo. Paiement mai waɗama le 8 mars 2022 à 6h19 pm donc 6h19 ɗo ɗum 18h on ɓe windi donc ha mi watta ɗum en français heɓa ndaron boɗɗum. Réseau mai ɗo dama seɗɗa ha ɗum warta en français mai réseau mai ɗo dama donc an kandi on gi'ai donc ɗum 18h19 en yi'ata bo 18h mai ɗo 22 ko transaction mai valida ɗo ni nda heure mai nda date mai nda heure mai be ko ɗumejum pat donc wala no goɗɗo sakko waɗa paiement ko yaha hosa capture d'écran je compte wa feere wa wi'a yerɓaɗa en holla en nda ɗo waɗi paiement mitan min pami e haɗɗo a yi'an hoore maɗa aɗo chaka fiol ma arandeje tan mi joɗago ɗo fiol ma ɗiɗaɓo tan mi joɗago ɗo to hamɓe ma ɓe pareni nder parenel maɓɓe mai wara joɗo ɗo a hebbini ano mai ɗo sai a wara dilla deuxième ano même chose a wara troisième même chose a wara quatrième banni ainsi de suite ha a hewta yahugo gagna deriraɓe mitan mi on pami. Donc to a waɗi banni a timminini waɗu capture d'écran mitan min mojo fu andi no warata capture d'écran filma ɗum nasta nder groupe Jaingol Foundation je Telegram Jaingol Foundation je des étoiles nda groupe Telegram Jaingol Foundation des étoiles a wara a nasta banni a sélectionna image mai banni a yerba mitan min fami. To téléphone maɗa ɗon en version Android bo foti téléphone maɗa wona banni to téléphone ma woni banni a yi ɗum affiché ha boɗɗum a dirto less a yi ɗum affiché anoji mai seɗɗa sai a dirto bien a dirto ɗum afficha anoji mai ɗum afficha daidai date be heure je a yiyata ɗo nda date be heure je woni ɗo je mi affici ɗo sai a waɗa capture d'écran majum sai ɗum wanga on bien nden a lutta yerbugo ɗum ha nder groupe pour confirmer ke paiement maɗa activake nden en germana himɓe suivant ha hewta yetto daidai fiol en maɗa ko en ngari banni mai ɗo bo heɓa ta fiol en goɗɗo arta ɗum waɗugo paiement ta compteji fiol en ma arta compte ma activago kanjum waɗi en ngari ka banni mitan mi on pami. Ɗo ɗum compte Jaingol Foundation JFD on gaɗannen paiement ɗo mitan mi on pami. To en garta en ha kuje ɗo en ngara banni on gi'an ɗum JFD on en gaɗanni paiement ngam mai ɗon gettama ɗum derriko mon Adamu Haruna. Wassalamu alaikum.